Yettoode woni aldaa ka o faandiima hankadi. Ceerno wi ko heddii koode kadi, yettoode woodanii Allah, daaka o faandiima hankadi. Heddii ko heblaade no jaɓɓorii hoɓɓe arooɓe. Heddii ko heblaade no. Heddii ko heblaade no jaɓɓorii hoɓɓe arooɓe. E jaɓɓagol hoɓɓe arooɓe. E jaɓɓagol hoɓɓe arooɓe ɓe. Nden noon yo tinno waasa ɓeldude hoore mum, na annda Madina Gunaas woni heen, Allah waɗi heen ko diine Lislaam laaɓɗo, e sunna Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam laaɓɗo, e laawol Seydina radiyallahu ta'ala laaɓngol, e jokke enɗam laaɓɗo, ɗum woni heen. Woni neɗɗo woni heen noon, hoɓɓe arooɓe yiya ɗum e sifa mo wonaa oon sifa. O wii neɗɗo noon yo reeno ɓilde hoore muuɗum, sabi ina anndaa Madiina Gunaas anndaa e mum ko diine laaɓɗo, deftere Allah e sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama e laawol Cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu ta'ala anhu e jokkere enɗam. Ko ɗum ɗo woni ko anndaa e Madiina Gunaas. Neɗɗo noon yo reento hoɓɓe ɓe ngara njiya mo kanko, tawa ko jiidaa e ko wonaa e mum ko, e ko jiidaa ko anndaa e Madiina Gunaas ko. Yo neɗɗo reento ɗum. Sabu so neɗɗo woni sabaabu haa leñol aybinaama, yo anndu o rondiima ko o waawaa rondaade. Sabu so neɗɗo woni sabaabu haa leñol aybinaama, yo anndu o rondiima ko o waawaa rondaade. Maa o woni sabaabu haa yimɓe aybinaama. Maa o woni sabaabu haa yimɓe ngaybinaama. O rondiima ko waawaa rondaade. O rondiima ko o waawaa rondaade. Neɗɗo woto jaɓ rondaade ko waawaa rondaade ko nafataa ɗum. Neɗɗo noon wota jaɓ rondaade ko waawaa rondaade ko nafataa ɗum. Tawa kadi koko lorata ɗum. Tawa kadi koko lorata ɗum. Yo Allah reen, Allah reen diine meɗen. Yo Allah reen en, reenana en diine meɗen. Sabu barke Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sabu barke Allah e Nelaaɗo muuɗum sallallahu alayhi wa sallam. Barke Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala. Sabu barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Barke Al-Qur'anil Azim. E sabu barke Al-Qur'anil Azim. Barke Ceerno men e Ceerno makko radiyallahu ta'ala anhum jami'an. E barke Ceerno men e seeranɓe makko radiyallahu ta'ala anhum jami'an. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Almudaagal ngal mbiyeten en noddito ngal ne. Ceerno wi almudaagal ngal kadi ngal mbiyeten eɗen noddito ngal. Tinnoɗen heen no moƴƴi. Tinnoɗen heen no moƴƴi. Na wiyetenoo so tawii koyngal ma, eywa, Ina wiyetenoo so tawii teppere ma so bonii e weendu, so ndu yoorii, so innde ma bonii e weendu, so ndu yoorii, yo teppe ma tawe heen. Ko noddiɗen ko, en nganndi goonga en weeɓaani moƴƴinde. Kono goonga en nganndi weeɓaani moƴƴinde. Ko goonga, eɗen nganndi almudaagal ngal weeɓaani moƴƴinde. Kono hay gooto men jaɓataa wiyeede wonaa almuudo. Kono hay gooto e men jaɓataa wiyeede wonaa almuudo. Ɗum noon ko men fof yo eto moƴƴinde almudaagal mum, ɗum hakkunde mum e Allah, e Nelaaɗo Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. O wi ɗum noon, moni fof yo tiinno moƴƴinde almudaagal muuɗum hakkunde mum e Allah, e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, e Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Allah walli en de, moƴƴani en, moƴƴinani en alhaali men fof, fof, inchallah. Allah de walli en, moƴƴini en, moƴƴinani en alhaali meɗen fof, fof, moƴƴani en ne kadi. Ɓiɓɓe Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala, sahaa fof ene ngara ɗo. O wi ɓiɓɓe Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu, sahaa fof ina ngara ɗo. Oɗon nana ina haale. Oɗon nana ina haale. Hadiya ina renndine. Hadiya ina renndine. Mbiya noon ko almuudo Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala. Mbiya noon ka almuudo Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Kono a watta hadiya. Kono a watta hadiya Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Ngal almudaagal de na haawni. Ceerno wi ngal almudaagal de ina haawni. A ronkaani feere ne no njettinirɗaa mo hadiya maaɗa? A ronkaani feere ne no njettinirɗaa mo hadiya maaɗa? Hadiya o ɗo renndinte, so renndaama ɓe totte. Hadiya o ko ko renndi.